Jamhire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela yalla jurmo musidɓe men jallis yaafo ɗum kanko e dendagal mayɓe julɓe en garti ɗo e yewtere men wiitende holko anduɓe mbi ɓennore ɗo e jamma bela so oɗo saaha heedi e mbaɗɗeren ɗo talay tuma suɓɓitmade goore anduɓe leñol ngol yimɓe jewtida mum e fannu gandal mum ngal yaaringal hande noon eɗen bismi ɗo koɗo belo koɗo tidduɗo gando joɗɗo gandal on woni mawni men ceerno Aboubacry Racine Diom ko goto kadi e terde dingiral jamma bela hay so tawi wona ñande foof o heewi jippade e dingiral ngal kono kala e saaha nde o jippi so yimɓe coynimomo gonata koye moƴde sabu weltare e tawno haalande makko foof ko gandal bindi makko foof ko gandal on ceerno Aboubacry Racine Diom bismiɗen ɗo hannde ɗum noon holi gonɗo ceerno Aboubacry Racine Diom kettoɗen Oumar Elhadji Thiam Diary Pinal woni gonɗo Abou Racine Diom. Abou Racine Diom jibina ko hitande sappo e jeenayyi capanɗe jeegom e jeegom 1966 to Dar Salam cempen worol Dande Man to duɓɓitime Dabbi wuuro Sinkiddu Balyeji koye diwan Cekan département Irkiv région Trarza o adi janngude Qur'an koto kay hayyi o jangi toon ha o jofni o natani sharia e lugha caggal ɗum goto e mawniraɓe makko janginannoɗo arab ittimo toon waɗimo e école aji arabe ngam o waɗa ha joni premiére année collège sabu sebdemo hakkille kono Abou Racine anni janggoɓe ɗum o watti ko rekkitade koye élevage ji waɗoɓe troisiéme année collège teskama e makko ferdam e ittare e hakkillantagal ceɗingal heeƴgal tiɗo e cugagu caggal nde o heeɓi birde makko to Rosso o waɗa koye série C yawruɓe to banggue siisiwal woni mathématique o nelda to Boutelni siko hawruno koye guddirgol école mo Boutelni Abou Racine Diom heeɓi bac mum tawi alnamo sikkitare o hitande sappo e jeenayyi capanɗe jeetati e jeegom 1986 koni woni partange woni mum hen o dañi bourse tewde liɓi taw ko kanko tan goto ƴewon saaha wonno ɓaɗeɗo jangde pulaar tawani Abou Racine Diom e feeral nangue ma e yonorde nangue ala Abou fuɗɗi sobaade ngal ɗemngal ko girko suka nde wonno o tawi jinnaɗo makko gorko o kene hutorongal ina fente hen jime pulaar dartol dantinima en Abou Racine Diom o baalowo hinkilinade ngam darnade pulaar jofte hiire hen ha jamma o jogina ndeke ɗum yeddinani nde wi to liɗi ɓe mbaɗimo e gurdiwal hono fanno biyeteɗo biologie nde o gasni ɓe ƴettimo toon ngam o watta toon jangguinde Abou fuɗɗi dasmitade celluko pulaar ko gila nde o jangi celluko gollal e indi to leydi Mauritanie Nouakchott Abou Racine Diom windi defte kewɗe ina jiya e ɗen defte hulde hammadi hilli joni fasiragal nden koto Égypte yalti ina jiya e defte makko ɗe cuwa yaltude yimɓe wimbo ko dartol ngo o fuɗi e pulaar woni asabul kaffa deftere gollal pulaar e deftere science nde o walliti deftere gurdiwal e dow ballal sukaɓe ɓe o janginno toon to caggal leydi Abou Racine Diom so si duɗe kewɗe pulaar o inniri guindiyankoɓe mawɓe in jiya e ɗen duɗe o inniri hono Yero Doro Diallo Saydou Kane Murtul Diop Souleymani Kane to Canada o sosi toon fedde wiyetede dillere fulɓe ngam haɓade hare leƴƴi to Libye to ni kadi o sosi jayde wiyetede yawnaki to Amérique o sosi toon jayde wiyetede janggo keptina e haalirde rendo
gurda makko fof o waɗa ɗum koye wiide ko e jangguinde pulaar kala ɗo yaano o diri ɗum duuɗe pulaar omo jangguina ɓaleeɗe e tubakoɓe kala ha e arabeɓe to amérique libi ha to canada caggal pulaar Abou Racine Diom ina haala te ina winde ɗeɗo ɗemɗe garoje wolof français arabe e anglais Abou Racine Diom ina nana ɗeɗo ɗemɗe swahili somali tigrinia nepal rummo espagnol Abou Racine Diom o harbiyanke gendiyanke mo gonɗinani inde e hinde kono o gorkajo eɗen mbawi sifurademo gorkajo mo wona cumu e nder ñoomre e surki mum ngabba e weeyo no mbiyowo jiye kam nane kam ala Abou Racine Diom ko hootere nde yimɓe kala darata golle muɗum seydi Diom bisimilla ma oɗo tedduɗo an jarlitaniɗo ngal ɗemgal takata ñaaruji karaje ngabba e seeno pero wurundi ina taaro jangguele yottoɗe gasɗe bisimilla ma kedki jam golle ma jooɗi peewi Oumar Elhadj Thiam jaari pinal ɗum noon ceerno Bakary Racine Diom dokku makko ngol calmina bandiraɓe hettiyankoɓe Jamma Bela ko adi nde eɗen naata yewtere men en puɗɗorima inde Jeno Diom Paɗe Bawɗe o en juule nelaɗo makko labaɗo bandiraɓe am tedduɓe ɓiɓɓe worsuɓe yortoɓe dental men Jamma Bela noon ko dental ngal ganduɗa ngal ɓurɗen horsinde e dente nde tawno ngal ɗo dental ko ngal dental pulaar e pulaariyankoɓe hande ko weltare mawde jaggi en enen e famɗude gandal bismede en ɗoyte e ngal ɗo dental ngam wadde nde ɗo yewtere ko adi fof en jetti miñiraɓe men tedduɓe e kadi horsuɓe ha jofti e gardiɗo dental ngal on ceerno men ceerno Hamidou Ndiaye en jetti ɓe o wondi ngam miijade e ngal ɗo gollal en jetti miñiraɓe tedduɗo on kadi ceerno Modou Diop ko adi fof ko eɗen nelda dowuji men miñu men tedduɗo e kadi ngendiyanke laaɓtuɗo cettanaɗo ɗum mbiyanɗen cettanaɗo nde tawno ko mawɓe cettani ɗum Tijani Ane en miñiraɗo mbo heewani duuɓi kon juutowo balɗe woni Abdoulaye Ali Diallo gandiraɗo Diallis yo yurmede Allah wone makko eɗen ñaago dendagal bandiraɓe wonɓe e ngal ɗo dingiral hettotoɓe ngal ɗo dingiral moni kala yo neldumo duwaw e fuɗɗode yewtere nde so ɗum ɗen ni ko yettu dendagal bandiraɓe e duwanade dendagal gendiyankoɓe men mawɓe men jibnaɓe men mawniraɓe men ɓe Allah rokki en fartaŋŋe wurdude e mumen woni hen jeeyi ko nande ceerno Yerdore Diallo en gurdam seeɗa kono ko belɗam gurdam korse gurdam gille gurdam ɓingu yummo e ɗo Dakar ɗo kanko yanno en ceernam sa wayri kam tan mi yewete nden taw bo o sellani kono taw mo safra e kadi yo Allah yurmo yaafo denɗi men e mawni men Tijani An mo ganduɗa onne kadi en guurdi e Dakar ɗo gurdam belɗam ha jofti noon jiiɗirɗen tigi rigui
koye hitande 1977 enen ummi Libi emen gari foftere kono gurduɗen tigui rigui ko hitande 1999 kadi mbadduɗen yewtere ko bismi en yewtere andu sa andi kanko wiyanno en denɗi ko kalta ko fotani woppirede ni tan yaaha foti ko haalede e haalirde Sénégal fulɓe keɗo mbimi yettaki ɗon yo Allah yurmo ceerno Mourtou Diop mawniraɗo baaba leñol kortuɗo baɗɗo gurdam mum foof e Pulaar Allah waɗi yen gandodir tigui rigui ko ɗo yetene Amérique gurduɗen ɗo gurdam belɗam ko ɗo gonduɗen gurduɗen ɗo gurdam belɗam gurdam miñiraɗo e mawniraɗo jaaɗɗen e makko nokkuji kewɗi ko nande Cincinnati en nande Memphis Tennessee en ko nande hono Detroit Michigan mbaɗɗen e makko ko heewi kanko ceerno Mourtou yo yurmede Allah wone makko yo yurmede Allah wone mawni men denɗi men mo ganduɗa ko enen dokkat ɗum limsere tawɗo perɗen ɗo mbowti ɗo jibinɗen ɗo Dar Salam kañumne ko ɗon jibina woni mawɗo Seydou Kane mawniraɗo mo ganduɗa en gurde mum kono gonduɗen e mum tigui rigui Allah waɗi koɗo Amérique ɗo hayso woni kanko e Mourtuɗo hitande 1999 ɗo Dakar ɗo Allah waɗi en kawri ɗon mawniraɗo rokki en teddugal manggal wi en jimanno taw eɗen jimanno goto e jimi men o wi no heewi wadde ni kanko Seydou o wi muñinam ɗum ɗo ko ma heɗone o wi o addoy radio ƴettuyel o fuɗɗi ƴettude joni noon ɓe jimanmi ɗo Allah waɗi tan ha ceerno Mourtou tiɓɓiti ari nanta o windani ɗum e wonde oɗo ko miñiraɗo komi o haali mbiyanmi tan ko duwaw ceerno Mourtou ɗon wayi hayyo o kayfi jambar toggo o haali noon yimre ndi jimannomi nde coggu ndimago ceerno Mourtou ɗo wimi juuramo hen yimre jamreɓe men so gayni mi yimi hen yimre jamreɓe men Allah waɗi Seydou Kane ari Amérique halfini en wi en ceerno Mourtou ko garowo no ceerno Mourtou halfinirno en nde ceerno Ibrahima Sarr fooɗanto lefol lawol gadunol o noddiri en ko France kanko ceerno Mourtou wi Abou Ndiom Ibrahima Sarr nen fooɗano lefol laamu Mauritanie ko an hettina e Amérique foof mbimi mawɓe duham Allah waɗi hen wona kamɓe fof yo Allah yurmoɓe yakoɓe jiggo tafsir en tawtami jewte mum noon fewta kono noon ceerno men ceerno Djiby Hammedy e kono noon seerenɓe men mawɓe e wuurɓe ko nande ceerno Souleymane Kane yo gurdam juuta Jalal leñol foyre yonta seerenɓe men mawniraɓe men Ibrahima Sarr en Amadou Oumar Dia en seerenɓe men ɓe ganduɗa ko nande Amadou Seydou Jiggo en seerenɓe men ɓe limtotako mawɓe e sukaɓe
ko nande kadi Ndiaye Seydou Amadou seeremɓe woɓɓe sukaaɓe ɓe ngannduɗaa ene ngonde mumen e goom fule witte farnorɓe nande Mamadou Salif Mbaye ko nande Doro Gueye ko nande Ceerno Oumar Wele en ko nande Hammadi Dia en o limti kala Jouma Gasta Jayre Pinal Hammar Diop en enen gonde seeremɓe men Oumar Amadou Ba en Amadou Malal Gueye en docteur Assane Kadir Ba en docteur Oumar Ba Fuladu en docteur Ahmad Sy en docteur ceerno men Aboubacry Diack en Ororo seereɓe mawɓe Amadou Doula Sow en mo limte juuma kono noon eɗen ñaagono mayɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe wuurɓe yo Allah junno balɗe ɓoynaɓe ɗo seereɓe sukaaɓe duɗal jamma bela worɓe e rewɓe gacce ngala e moon ko duɗal ngal ngannduɗaa ko ngal ɗo woni duɗal Pulaar ko windete heen e ko haalte heen e ko fawte heen fof ko yooɗi Pulaar me woni en ñaago yo ɓooye en jetti Allah en ñaagiima kadi yo fewndan en yewtere nde en duwaniima jibinaaɓe men ɓe ngannduɗaa jibinaaɓe men jibinɗe en ɓe kadi ko jibinaaɓe men fulɓe jibinaaɓe men fuutankooɓe nde tawno enen keewiide jibinaaɓe men ko moƴƴuɓe fuutankooɓe tigi rigi ɓe fof koɓe funeeɓe kala heen mo njiiɗa kala heen mo ngarɗa mbaataa kon ngarɗo e jibinaaɗo maa ni wanndiraaɓe rewɓe ɓee ko noon nde tawno debbo kañum woni ɓernde ngeendi so ɓernde tiiɗi selli ngeendi selli so ɓernde ñawii lohii ngeendi lohii yo Allah sellin wanndiraaɓe men rewɓe jibinaaɓe men rewɓe e ɓiɓɓe men rewɓe kala mi salmini on ceerno Hamidou bisimilla ma a jarama ceerno Aboubacry Racine Diom weltanama eɗo gendiyankoɓe ɓe ciftorɗa ɗo wuurɓe hen ha e mayɓe hen mucciɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe kamɓe dendagal mayɓe julɓe wuurɓe hande ɓe yo Allah junnu balɗe mabɓe moƴƴina battane mabɓe waɗi foof ceerno Aboubacry Racine Diom an jaruɗa ko gandal biyetegal biologie kam holko woni ngal ɗo gandal en jetti gueno ceerno Hamid Seydou Ndiaye guurako juuti te nde tawno gurdam mon ne waɗi nafoore kala ngendi yanki jokkodirɗe e moon ene jogo weltare mawde ngal ɗo namdal ko namdal baɗngal fayida han feewi gandal guurɗi on jii gurdam on jii wiyama guurɗi wal o so ari wal o firti ko gandal hay sa wiyani gandal guurɗi a wi guurɗe wal o firti ko gandal ko ari ko adi wal o ko ɗum woni ko gandal ngal janggata ko wadde guurɗi wal wadde gandal janggo kala ko wuuri ko ɗum woni ko wiyete biologie bios ɗum koye ɗemgal grec itta bios o firti ko gurdam logos firti ko gandal enen ne gayeten andineɓe men mbawi kañumen ne wadde
wal o so tawi aɗa haala chimie mbiya kémiti wal saɗa haala mathématique mbiya hiisi wal saɗa haala biologie mbiya guurɗi wal hon noon ha gandini ɗe fof noon mi salmini tawi noon ko artude e andinde gandal ngal ngal ɗo gandiwal ko janngowal dendagal ko faati e ko wuuri wiyete noon ko gandal ngal ganduɗa ene janggo dendagal ko faati e ko wuuri janggo gonka mum janggo gurdam mum janggo holi gueɗe ɗe ganduɗa gurnuɗi ɗum e taaridi mum ɗum ɗon fof ngal ɗo gandal ko ɗum waɗi ngal wayi kon diiñingal e hakkude gande ina saƴi gandal walla gandinal ngal ganduɗa mbaɗowo gandal guurɗi memata ngal ɗon gandal gandinal fof omo sohlingal nde tawno ko gurdam ne e gurdam kal ko wuuri eto wawi wuurde fof ko ɗum woni ko janggata kanke hoore makko nde wonno fof koko jokkodiri ko cellal gurnameje ɗe fof koko jokkodiri ko cellal mi salminima weltanama Seydou Diom min paami guurdiwal holko firti jooloji holko gandal ngal yaari min paami tigi rigui a jarama joni noon ala no min mbaɗata sowona min goppinma e hoore laana kalana en neddanke holno ardi aduna manam neɗɗo holno jibinira gila tan no toɗɗira ha no sawira ha jibina ha wawi yaade koyɗi mum wawi yaade hajuji mum ɗum noon ngal namdal tan min goppituma e hoore laana kalana en ɗum hani ndowoyɗa foof so Allah jaaɓi min gadda hen namde seeɗa ɗum noon Seydou Diom bandiraɓe en kettima e ceerno Hamidou mi salminima ko adi foof haade men natoyde toon ganden ngal ɗo gandal walla gandinal ko ngal baɗngal cate kewɗe ɗe ganduɗa eten fulɓe en foti kañumen e komen andude ngal ɗo gandinal molanagal kala neɗɗo wawa joɗade taw hutoraki ngal ɗo gandal foti a andi gonɗa koye hutorade ngal walla a hutoraki ngal saabu an e hoore ma ko e gandal ngal jeeɗa an e hoore ma an tan wondem guurɗo ko hen safaradem nde ñamdem nde ko ñamta ko jarata e foof ɗum ɗon fof koye gueɗe gandal ngal e taaridi ma an e hoore ma fof koye gueɗe gandal ngal noon fecco pecce kewɗe alay saago ganden ngal ɗo gandal ɓoyde innam aade saabu jomiraɗo joom baɗe bawɗo kanko wi senare woodi ni jomiraɗo senare woodnimo tabarakallah bi yadihil mulko mo ganduɗa koye jungo mum de laamu fof woni jomiraɗo kanko haalata wi senare woodinimo kanko mo ganduɗa laamu fof koye jungo makko woni ala joguiɗo laamu sowona kanko kadi wo woni bawɗo kala hunde kanko tagɗo mayde tagui gurdam hawo ƴewdo on holimon ɓurɗo moƴƴude golle kanko jomiraɗo o wi kadi min mbaɗi ummorade e ndiyam min tagui ummorade e ndiyam kala hunde wurde min itti ɗum koye ndiyam gurdam mum fuɗɗi koye ndiyam ɗum waɗi en jeeya e ko mbindon ɗen guila
fawaade e wittuuji baɗaaɗi taw ko annduɓe heewɓe nan heen Afrique naaɓe ko nande Cheikh Anta Diop en ko nandi heen gardiinde e deftere men wiiteende bactérie e pulaar bactériére e pulaar bactériologie e pulaar nden en mbindi ɗum gila enen ngoni libi nde tawnoo enen gila tan e cukaako gila tan kala ko jannguɗen e ɗemngal gonngal tan gila jiɗɗen tan ko wattude waawde wattude ɗum e pulaar ko heewi noon ko wiyetee sappo juuti en dañii ko wiyetee ko mbiyanmi boomaare hakkillantaagal woni ko mbindanɗen ko en mbindi ko heewi ko mbinduɗen ko fof mbiɗen yen mbaɗ ɗum e moftorde kono ko Allah mofti ko ɗum tan heddoto mbaɗɗen ɗum e coktirɗe ISB ko gonɗen Amérique ko fof enen ceertayi walli faade jam e ñalawma ko fammi fof hay ƴattojo no Allah waɗat ko ummiɗen Amérique garɗen ɗo ko gaccuɗen ɗeɗon coktirɗe toon Allah waɗi emen gonde banimen debbo ƴetti coktirɗe ngam nawde ɗe añi woppude toon en yahatno Sénégal añi woppude toon wote tilfaade nawiɗe haa Sénégal ummiti toon kadi añiɗo woppude toon artiriɗi nde ari haa ɗo New York ɗo saka mum wujja sonka ƴer mum wujja en bindan en defte fof jeeyi heen ko defte eyi ɗum ko ɗum boomaare neɗɗo yiyata kono noon ko joomiraaɗo waɗi fof ne moƴƴi ko wayi noon yehiino Libi to nde ummotoɗen nde toon kono noon haɗaani kadi hakkille Allah artiri eɗen ñaagi Allah tan yo Allah artiri ɗum haa fof won en heen ko gaddunoɗen ko wayni deftere nde ɗo enen kaala heen jubbande en guurɗe kadi e defte goɗɗe en ceertaaki kene defterɗe hayɗo kene Montréal defterɗe mawɗi fof eɗen nganndi defterɗe maɓɓe ɓurnde mawnude woni koye nokken wiye Beri Ukam mbeɗa sikki tan sen naati toon so reenaake hettuɓe e defte ɗe seɓi yi en tan en mbiyata ko ode ne yeewi arde ɗo e kadi nokkuji jeeyoji ɗi defte kadi ko noon sen jii deftere tan enen jiiɗi deftere no feewi jubbande nde ƴettunɗen e dartol guurɗi mbiɗen ƴettuɗen ɗum koye annduɓe heewɓe en waɗi heen Afrique naaɓe en waɗi heen ɗum wona Afrique naaɓe mbeɗa anndi jubbande ko dartol manngol en mbawata yaam reftade ɗo dartol fof kono ma en nganndu tan en kaala nguurdam holno yiira ari goo e miijooji ɗiɗi ɗi ngannduɗaa ɗi luggiɗiniiɓe en mbaawi taw ko ɓe juulɓe mbaawi wiide miijooji ɗi fof ko gootum ɓe ngona juulɓe en mbaawi ceerndude ɗum walla juulɓe paamani ɓe en mbaawi wiide ni koɗi ceertuɗi kanje koye majje fawaade e gooto fof ganndal mum e peerdam mum hoɗo tolni holno nguurdam fuɗɗiri e holko firti nguurdam ɓaade enen mbi enen jannga ganndal guur alay sago namdoɗen an kam ko janngataa ko aɗa wiya aɗa jannga nguurdam koko firti nguurdam eyi ɗum waɗi ngal ɗo namdal haljini yimɓe ko ɓooyi ɗum addata innam aade ko kalɗa ko holno innam aade arde ɗum kalta ko dawa dawi holno dawa dawi holko woodno haade dawa dawde holno dawa dawiri kañum e hoore mum ko wiyete dawa ko enen hay ko goɗɗum wiyeteno dawa enen ha jofti andine men mawɓe anduɓe men mawɓe nande moftuɗen e Saydou Kane en ko innir dawa ko hol on dawa holno dawa o dawri
haa ni nguurdam joomiraaɗo wi kañum tagi maayde tagi nguurdam ndeke maayde adi tageet holko ɗum mbiten maayde nde ɗon enen e pulaar innirɗen ɗum ko temri woni hunde nde ngannduɗaa memtinaari nde ngannduɗaa alaa nguurdam alaa hay dilli nen jooɗi tan eeyi no waawi wiyeede hannde woni en mbaawi nawde ɗum to mbi inerte wiyetee ko temri eeyi temri hay soko no waawi waɗaa no waawi jaɓireede won noon jooni noon wadde noon ndi wuuraani ndi ko ndin adi tagee joomiraaɗo tagi memtinaari ndi wuuraani ndi tagi no waɗi tuufeeje mbiyeteeɗe ko ɗeen o adi tagde o tagi heen memtinaari wiyetee memtinaari kala ko memataa tinataa walla ko njiitaa ɗum woni memtinaari ƴeewe tan e sermon aan e hoore ma e ko njiitaa fof ko mbawɗaa memde fof ko memtinaari wadde noon enen eko pooften ko eko ñaamten ko eko jarten ko ko ɓornoɗen ko ɓornoɗen ɗo jaɓɓeten leydi fof kaaƴe ndiyam fof kala ko mbawɗen yiide duuli kala ko mbawɗen yiide eɗen mem fof ko memtinaari wiyetee memtinaari noon fewni ɗum ko tuufeeje e ɗon tuufeeje annduɓe ɓe jaltini heen 92 tuufeere tago tagoodi nde ɗon koye tagoodi tan tawa e pewndi tuufeeje goɗɗe kamɓe koye maɓɓe e mbaawi yiide tuufeeje goɗɗe haa tuufeeje ɗe ngoni temedere dewɗe kono noon 91 ɗe ɗen ɓuri lollude e wonde tuufeeje en ngannduɗaa pewndiraaɗe taago ɗe ɗon tuufeeje en nganndaa kañumne koye ɗe ɗon tuufeeje pewndiraaɗe taago en nganndaa woni heen ko ɓuri heen kadi haawnaade innam aade kañumen hoore mum ko heen fewni jooni noon kanko joomiraaɗo enen hon jiirten en heddiɓe ɓe jiirat heddiɓe mbi ko koode wono ɓe nan joomiraaɗo mbawa wiide joomiraaɗo tagi waɗni alaa kañumen mbi ko koode ɗiɗi ngoodno pelɓindiri wonti punndi ndi sari caggal ɗum punndi ndi woni renndude haa waɗi taga peeje kadi leydi ari maaje ngari wonno fof ko laawol fof en waawi hawrude ko no Allah tagiri ni wonande juulɗo kañum ko toon yahata ko Allah tagi hono waɗiri hakkille innam aade ko fewnude innam aade hakkille mum fof ko fewndi ko hakkille ko ɗum tan fewndi hakkille jooni noon wadde goɗɗo ne waawi hay so yettoyaaki toon kanko waɗi kañum waawi miijaade ko ni waɗiri ene waawi joganaade ɗum kadi tuugunorɗe eyi kono fof rutto koye makko so on jaɓii jaɓaani sabu kañum tagaani hoore mum rokkaani hoore mum miijo rokkaani woni wiiɓe kañumen tagi koye mumen ko tago tan tagi ɗumen jonta tan tageede tago tagi ɗumen gasi hay goo mbaawa a waawa artirde ɗumen e joomiraaɗo tagi mon alaa mbiyatma ko tago tagi men on tago tagirma kañum ko ɗon gonɗin ɗon haaɗi e nde o fewni nde ɗen tuufeeje so ndenndin mbaawi fewnude kala ko woni e ndeer hannde ko jiiten ko tagoodi ndi fof ɗen tuufeeje en mbaawi ɗumen fewndude e baawɗi makko ɗen tuufeeje njooɗii fewndi memtinaari temre ndi ko ɗum foyre o fewni foyre mawnde wonno mbewu ngu fof ceerno musidɗo yurmede Allah woni e makko o wii ndo anndi nde ɗum tigi rigi ko nawtu laamude Allah nden foyre hibbinnoonde mbewu aduna ngu fof joomiraaɗo heƴaani e foyre heƴaani e ko tagi jiɗen wiide kala ko tagi o heƴaani mum so wonaa ko wela so welaamo heƴa e ɓernde gonɗin kono ko welaaka alaa ko waawi heen waawa yiidem ɗum waɗi Moussa annabi Moussa nde wi noon yiyam o wi a waawa yiidem aɗa suusi Moussa yimɓe aɗa suusi kay
a yita kam de kon tawi tan aɗa suusi Moussa wi mbeɗa suusi Moussa gorko ral suusngal mbimi mbeɗa suusi eyo e huccite nde ɗo hayre so hayre nde heddima ɗon tan a yiyata kam omo andi hayre nde heddotako ɗon saabu heeƴani e ko tagi eyi nde tan fooyre makko kanko jomiraɗo fuɗɗino lewñude tan hayre nde kam ronki muñde wi tew wonti nda jooɗi aɗa andi kay so wonan bawɗi makko e kattalɗe makko Moussa wontanno ɓuranno ndajoore bonde eyyi kono Moussa heddi ɗon wi tiri e leydi kamɓe hafti ceerno Moussa waɗi mbay jalala o yala Moussa ɓeɗɗo min kaltiɗam dogta ara darta golnoɗo fof doga e ɗo noon ko honni dawa dawri nde o fewde temri ndi woni ɗon ko noon ko fooye tan wonno fooyre molnade fooyre makko kanko jomiraɗo nde o tagi e nder hen omo andi kanko ndeɗo tagore nde o tagi nde ko hen fof arata hay neɗɗo e fof ko hen o fayi tagde ko tagata ko fof fayi ɗum tagde hoy ɗum ɗo kanko jomiraɗo o ƴelliti hen nde o ƴellitino hen ɗum fuccitande molnade nden fulɓe mbiyata dawa dañi dawa o dañi fulɓe noon andineɓe innirɓe ɗum ɓe dawa dañi ɓe mbittatan ɓe cikkata dawa dañi tan ko hoodere tan ummima to dawi feewi naggam wonno fulɓe ɓe ƴettat hunde tan ɓe innir ɗum ko ɓe ganduno nden ɓe innir ɗum koɓe jiyata joni taw ha hankkadi ha cikka tan ko ɗum ɗon innira noon taw wona ɗum wonno ni dawa dawri nde fucciti noon waɗi punde ndi ko mbewu ngu fof hankkadi wonti punde wona yirlade ɗon tem natti onon gandi tem ala ko dillata ɗon dilli fuɗɗi kanko jomiraɗo firti ko addi ko wiite yakwere ko bonta hay goto wawa ɗum fewnude hay goto wawa ɗum bonnude kanko tan andi ɗum no fewniri ɗum kanko andi no bonnita ɗum aɗa wawi waylude ɗum mbatta ɗum goɗɗum kono noon ɗum bonta hay goto wawa ɗum fuɗɗude ko Allah tan kala mbiɗo kañum e hoore mum kañum tagi hoore mum yo taga yakwere ko wiite énergie ko wawa so joomum yettima ɗon tan en foti hulde Allah so wawa tagde yakwere kañum e hoore mum ni woni noon o ƴetti yakwere nde o soori nde e memtinari ndi memtinari noon hankkadi wawi gollade saabu memtinari ala golle wawa gollade so wona yakwere wona e mum guila yakwere soora e mum noon hanti koye golle woni hankkadi wawi wadde memtinari fof e nder ndiɗo memtinari hankkadi ko hen tagateje ɗe ko hen o tagi ɗumen o tafi ɗiɗo ɗaŋe fof ko jiɗon leydi en koode en fof o tagi ɗum hen e nder hen o suɓi hen woni hen o waɗi hen ndiyam kadi ndiyam kadi o tagi ɗum koye ɗeɗon tuufe saabu ndiyam ko hydrogéne tan ko weeyo e oxygéne ko weeyo rendi fewndi ndiyam e wonɗe ndewta an e hoore ma hannde tana fewda e ko noon o fewndi e nder ɗiɗon en daɓɓinoto saabu konɗe rewde fof ko noon en daɓɓinoto tan ko ni woni ndiyam fewndi ɗum hanke ndiyam wone joorade saabu ndiyam ummi ko less fewi dow wona dow ummi fewi less ala ko less less ummi fewi dow hankkadi wone joortade kadi eyyi so ɓuuɓi tan wona joortade waɗi toɓoji ha maaji ɗe goodi
on halte hankkadi maaji ngoodi hankkadi calli ngoodi hankkadi ko kalten koko duuɓi ujunnaji wona balɗe ɗiɗi wona balɗe tati million ŋaji duuɓi sabu gurdam aduna men o leydi men ndi rokkete ko duuɓi milliard uji 4 e feccere ha 13 piccal 13 caggal duuɓi 4 caggal ɗum jooɗi ha ken won milliard caggal mum woni milliard uji 3 e feccere gurdam fuɗɗi yaltude on Allah wi min mbaɗi kala hunde wurde e ndiyam ndek gurdam ɗam fuɗɗi yaltude koye ndiyam holɗum e ɗon tuufe 49 kanko jomiraɗo o suɓi hen tuufeje ɗe ganduɗa eɗen eɗen mbawi kala ko ɓuuri hewde e defte kaaloje gurɗiwal defte gurɗiwal wolo ndaw en hewde so ari kalanma e ɗon gueɗe ɗe ganduɗa ɗe kañumen goni e ɓanduma an e gurɗo o walla kala ko wuuri goɗɗum te gueɗe ɗe ko yiito ko e ko wuuri fof ko yiito e ko yiitako fof ma taw hen gueɗe ɗe ɗum waɗi andineɓe eɓe namdi holko woni gurdam ha hande ɗo gonɗen ɗo eɓe donki andude holko woni gurdam ɓe mbi joni ɓaaɗen ganda ko woni gurdam ƴeewen holko waɗata gurdam holko firndi ko wuuri e ko wuurani eyi ɗum ɓuuri webde andude eɓe ceerdi ko wuuri ene waɗa ɗum ɗo ene waɗa ɗum ɗo ene waɗa ɗum ɗo ene waɗa ɗum ɗo e ko wuurani watta ɗum ɗo watta ɗum ɗo watta ɗum ɗo wonko wuuri ene waɗa ɗum ɗo ko wuurani ene waɗa ɗum ɗo eɗi kawri ɗon kono noon ko wuuri ko ene waɗa ɗum ɗo ko wuurani ko wawa wadde ɗum ɗo eyi ɗum fof ɓe kawri e kadi sen tawi sen jeytoytini e ko mahi ko gueɗel guurngel e ko mahi ko gueɗel ngel wuurani ma en tawto e maadi ni gila nder ma en tawto on gueɗe ɗe ganduɗa ɗe mbawi wonde tan koye hunde wuurde e ɗum noon e mbi wadde ten mbiyama holko firti gurdam en mbawa addude andinore labtude e wonde ko ɗum ɗo woni gurdam mbawɗen ko addude gueɗe ɗe ganduɗa ɗen ceerdo hunde wuurde e hunde nde wuurani eyi ɗum waɗi andineɓe kawri ɗone ɓe jeeyi gandal ngal ɗo biyetengal gandal guurɗe ɗum waɗi fecci e cate ɗe hen cate kala tan holko mahi gurdam holko mahi gurdam ha gurdam woni hunde wuurde wawi andede e wonde ɗum ɗo ko hunde wuurde sa yi ko heddi ko hunde wuurde beel ko tawta ko gayte nde ɗo hunde wuurde beel ko ɗum tawta toytine e hunde wuurde wonde walla ala eyi ɗum noon jeeyi ha ɓe mbawi serdude holko wuuri e ko wuurani eyyi ɗum noon sen ƴeewi e wonde gueɗe gonɗe e ko wuuri ma en taw toon woni hen tan limteten ma en taw toon ko wiyete oxygéne ma en taw e nder ɓandu ma taw toon ko wiyete carbone ma taw toon ko wiyete hydrogène ma taw toon ko wiyete nitrogène ma taw toon ko wiyete calcium ma taw toon ko wiyete phosphore ma taw toon ko wiyete soufre walla sulfure ma taw toon ko wiyete potassium ma taw toon ko wiyete colore ma taw toon ko wiyete sodium ma taw toon ko wiyete magnesium ma taw toon ko wiyete jamdi ma taw toon gueɗe goɗɗe mi limta hen ɗeɗo tan kono ko tawte toon ko foof ina hande ina anda ko tawte e nder ɓandu hunde wuurde ete noon wona tan ɗon haaɗa mi arta tawno gila ko ɓooyi innam aade wawani yarude yeeso wawani ko heewi ñabbuli kewɗi men mbara ɗum wawa ronki yarude yeeso e gueɗe kewɗe hankkadi natti wonde nder ladde watti remde yiiti jeygol
on gandi ɗum ɗon fof holno innam aade umri ha yetti toon kañum e hoore mum holno arde oɗo aduna ko ɗum woni kalten ko ummi koye fof ummi ko e ndiyam no jomiraɗo wi ni heewɓe noon mbawa famde ɗum waɗi namdal ngal namdal mawgal nden dawa dawi ha yettima ɗo tan kadi woni duuɓi milliard uji 3 ko adi jibinede issa adi hande men o duuɓi milliard uji 3 e feccere nden tan jomiraɗo weela rendinde ɗeɗon gueɗe o fewde hen memtinari ndi ganduɗa ndin wonat tan koye memtinari gurdi so addi hayre a tawata ɗum toon wona hayre nde ganduɗa lasde mum ko hunde wurde wonti hayre a tawta toon nde ɗon a tawta ɗum toon eyyi ɗum ɗon ayi eɓe joguino o gandi maadi memtinari ndi ko mittere ɓuuri famɗude wonko ɓuuri famɗude e mittere yitama ko less mittere wiyete woni koye nder mittere ko noon mittere hande so jaggama kañum woni tuufere mitte ɗe kañumen pewdata ko wiyete molle ko wiyete molécule mittere woni atome pewde molécule aji eyyi molécule kadi ko tuufere molnade kañumne hoore mum andirtede keeriɗi kemiten koji e keeriɗi ɓalliwankoji woni gueɗe ɗe ganduɗa hen ɗen ko banggal ɓalliwal tan ndiɗon memtinari hettiri ɗum e memtinari gondi walla ko banggal kemitowal ngal ndiɗon memtinari jafɗon kalami ko no wawi taw en jiɓro won yimɓe wona ɗum woni fandare men ko yon paam holno gurdam ɗon kanko e jomiraɗo o adi tagde kemitowal ngal ko wiyete la chimie joni noon e nder hen o addi omo rendin ko tagi ko omo waɗa hen ko muuyi ko kono jomiraɗo wona en cikkirɗen ni mataw jogui ko juuɗe en jogui koye ala wona noon jomiraɗo wiyata won tan won joni noon o rendini ɗeɗon gueɗe ɗe o suuɓi o mahi hen ko wiyete maw molle ene waɗi toko molle ndeke memtinari ndi ganduɗa wona guurdi ndi foof waɗno ko toko molle woni micro molécule joni noon o ƴetti o fewndi maw molle macro molécule ɗeɗon ko molleje tan ko milliard uji gueɗe ndendi tan ha mbaɗi ɗum te noon de ɗiɗon milliard uji fof saabu Allah ene famɗude awa ɗum yiide saabu wonata ko e nder ɓinde awa ɗum yiirude yitere mamere ƴeewe bawɗe Allah molle keɗe keewi fof awaɗi yiide te ko pewdata ko hay goto wawi ni foti mbo andi ɗum hulani Allah tooña joni noon ɗeɗon maw molle fiwde hen ko nande wiyete protéine en ko wiyete hen lammuɗi amine en ko wiyete hen kadi fewde hen o fewde hen sukareje hankkadi gueɗe ɗe ganduɗa gueɗe gonoje ko wuuri ko foof e nder ɗeɗon gueɗe o fewdi hen ko wiyete memtinari gurdi protoplasme protoplasme ari han kadi gurdam ari memtinari gurdi kañum addata yew ko memtinari ndi wurano wonno joni o addi memtinari ndi wurani ndi o fewdi hen ha o ari e memtinari gurdi joni noon kañum hankkadi koye nder ndiyam tan ɗum ɗo foof gurdam wawa wonde ɗo ndiyam ala gurdam wawa wonde ɗo ndiyam ala eyi ko haali ko waytene deftere nde ɗum kadi tabiti gurdam wawa wonde ɗo ndiyam ala ko nattidirɗo gurdam e ndiyam ha ala bawɗo wadde gurdam ɗo ndiyam ala mbiyowo e wonde Allah wodani kanko tagi hoore makko yotta gurdam tan yimɓe jiiwe taw ndiyam ala ɗon Allah wi tagi gurdam koye ndiyam kanko addu gurdam taw ndiyam ala ɗon ni woni tagi ndiɗon memtinere woni hayde tan e nder ndiyam yaɓoyteɗo o waɗen ɗum muural woni ɗum hunde tan huuri ɗum memtinari guuri noon ko wiyete protoplasme ko kala nde dañi ngal ɗon muural watti wiyeede
innirede inde wonde wiitende inde woni la cellule walla mbiya ɗum tagre walla mbiya ɗum rayre fo ne wiye e pular ɓe mbiya hay busumi e pular ko noon ɓuri lollude wiide ɗum inde wiyete la cellule walla arde mbi ɗum alkhaliya nden ɗum ɗon hankkadi feeñi hankkadi firti ko ɗum en hulɓini alano eɗen en jogino aaludere nde fewani ha ɓoyteɗo aaludere nde en fewde kadi o fewden ɗum aaludere wuro aaludere nde o waɗi toon memtinari mbitedi memtirari gartude ko ɗum waɗata hunde fof artude ko jibin ɗum ko guila o fewde ɗum ɗon hankkadi kala ko o muuyi wadde o saltat ɗum tan e inde adana nde kañum ɗum ɗo yaa wonoyi neɗɗo ko hankkadi ko ɗon tan yarata hankkadi neɗɗo o wonata tan koye fewde kono ko neɗɗo tan wonata koye fewde cikkiren ma rabba men adama ni tan wano gilniti tan ari ala wona noon wonani yimɓe cikki wi o wi Isa yeru Isa ko yeru Adama tan taga moom koye leydi Allah wi tagi yimɓe koye leydi cikkuɗen mataw yimɓe cikkata o leydi jooɗi ha ɓoy tan leydi woni jibinde Adama tan Adama ummi tan goral tan no foti e bole waɗi waare woyi yeeduyo tan dari waɗi ketti ala wona noon alay sago mbo famta ɗeɗo gande wawata famde taga hayso woni ceerno wawi tafsir wawi fof wawata famde saabu Allah wi fuɗɗi tagde yimɓe ko e leydi mbo anda leydi ko firti wawa firtude ɗum ɗon ganduɗo leydi ko firti on arat ƴeewa banggal kémituwal ngal wona terɗiwal ɗum woni chimie inorganique ƴeewa ndiɗon leydi ndi Allah haalata ndi holko fewndi ndi holko kanko jomiraɗo ko fewdir ndiɗon leydi ko ƴetti heen o fewdir ɗum neɗɗo ndeki noon so wona wiyeɗa ɗum ko ha yimɓe paama so nelaɗo wimi ni ɗum ko ha yimɓe paama kono mbo andi ko woni ko toon ko chimie haalte no Allah ittiri e ɗoyti e memtinaji fewndi ɗum ha woni ko ganduɗa memtinari gartu ko wiyete matiére génétique o waɗi ɗum e nder aaludere nde ADN ADN jogui en enen fof kalami ko nanton ko gote moon ko ɓaleejo ko daneejo o ko joolo ko dabbo ñiiƴe caran noppi coɗɗi juutɗi sugunde laasuɗo fof ko jiiɗa kala ko jiita jikku ni to fof ADN jom o fewndi ɗum gille no gayni ADN noon ɗo waɗi ɗum de ko ƴeew tan de geɗe sa haalnama ɗum ko hydrogéne en oxygéne en carbone en nitrogéne en tan o renni o fewndi ɗum en fewndi ko ganduɗa ko hay goto wawa ɗum fewndi joni noon ADN an kadi heddima kañum e hoore mum ko muuyi fof yalta eɗen ko mbandir wonno mbandir ndi on jii o wima caggal ɗum o wima o tagi neɗɗo e ɓiin o ɓakkere hoko firti ɓakkere mbo anda ko tuufeje ɗe o mahanoɗe heno mahi leydi ndi ɗon sa ƴetti ndiyam tuufeje ɗiɗi goni hen oxygéne e hydrogéne a ƴetti ko e leydi ndi o watti hen ko ɗum sa ƴeewi ɓandu neɗɗo ko ɗum tawta toon womere Allah nde ko womere lawande wona no yimɓe cikkata ni tan leydi tan neni ala jomiraɗo ko lawi e tuufeje ɗe ganduɗa ɗe so rendini ɗumen ma taf ndiɗo memtinare nde ganduɗa ndi kañum woni maw molleje ɗe ganduɗa ɗe kañumen goni e cellule kañumen mbawi tafde dendagal ko wiyete ko wuuri ko hande e ko jogori arde foof ni gurdam arde mbandiri yalti ya ɓooyi bactérie ji jalti kañumen tan ko odno aduna haydara waɗa yaha ɓoyte gilɗi jalti gilɗi tan ko odno goni tan koye nder ndiyam jalti yaha ɓoy feere kadi goɗɗum yalta ha liɗɗi jalti ngala ganɗe
yaha ɓoyteɗe kullon kon ngala on gandi gilɗi ngala noorol yaha ɓoyteɗe kullon mbaɗ kon noorol ɓiɗɗe tan ɗi ngala noorol ngala ƴiye noon tan hankkadi ha hankkadi ene ara hankkadi gurdam ko wela fof kanko jomiraɗo tan o yaltin ɗum hen ay ɗum to ko wonno ko neɗɗo nen yaara toon ɗum ko wonno ko yatin baaɗi nen yaara toon ɗum ko wonno ko poti nen yaara toon kono fof ummi koɗo gotel kanko jomiraɗo heɓe mbawa ɗum famde heɓe kadi jagguiri tan ko hen hunde fof o tagui ɗum tan banggue o taguiri ɗum on taguiri noon kono kanko o wi gurdam fof o yaltin ɗum koye ndiyam omo wawi so welama omo wawi hen gotel fof o taga ɗum banggue yaara toon kono noon ko ɓuuri tengtude e gandinal ko o taga gurdam ɗam e nden woni ɓinɗe e ɓinɗe ɗe hankkadi o woni serdude kanko jomiraɗo ɗum ɗo ko yarata ɗum ɗo woni yarude noon neɗɗo wadde ummima e wonno tan memtinari mayde mawto o ari e haya o nde duuɓi milliard uji tati ko adi jibinede Issa ari e gurdam hankkadi gurdam ɗam hankkadi wona neɗɗo woni ɗon o felliti o ƴetti ndiyam ko ganduɗa wurani o waɗi ɗum e ɗakke o waɗi ɗum e leydi ko ganduɗa ko wurani o yaltini hen memtinari gurdi ɗum waɗi o wi yaltini o yaltini gurdam koye ndiyam o yaltini hen o waɗi hen memtinari gurdi kadi o waɗani wurani to o waɗani ɗum to e dow ala waɗi ɗum koye nder ndiyam saabu kañum e hoore mum ko ɗum ndiyam protoplasme memtinari gurdi wona yaade ni noon hankkadi innam aade ko toon fuɗɗi wadde leydi sa wiyama innam aade Allah wi tagui innam aade koye leydi caggal ɗum tagui ɗum e ɓakkere caggal ɗum o tagui ɗum kadi e lawande sulala min ma kadi ɗum fof ko lawande o lawat yimɓe mo ganduɗa ɓe ɗeɗo gande e gandine mbiyata tan ko ndiyam tan e ndiyam e mbiya ndiyam ala haade kay kañol arde ko wiite kañol ko spermatozoïde haade mum arde haade mum fewnde kanko fewndi koko ganduɗa no wawi fewnoyde ɗum ɗon kanko jomiraɗo yeehi han kadi ha ɓinde ari ɓinde neɗɗo so ari fitti ko Allah fewndi tufeere nde ganduɗa nde ene waɗi ko fewndata neɗɗo jogorɗo o wonde annabi jogorɗo o wonde gando jogorɗo o wonde gujjo jogorɗo o wonde danejo jogorɗo o wonde ko heewi hen ɗiɗon sifaji fof jammoje ɗeɗo fof nene nder aaludere inde nde e memtinare mbiyetende ADN joni noon heddo e bawɗo makko ene yaha ha innam aade feeñi o wi kadi o waɗayte o tagi yimɓe koye nafs wahid woni hen so ɗo wi ɗo etin fittande wotoɗo ko hen o tagi ɓen pirtir ɗum koye ɓinde wotere o tagi Hawwa e Adama fof koye ɓinde wotere tagi ɗumen woni hen ko toon jaggi mbiye e wonde hay e Hawwa ko wiite ko yalti koye wirgo Adama ko haaldaka ha yimɓe paama ko noon saabu e arbere ɓe mbi dil a tan ɓe mbi wirgo tan ɓe mbi oɗo ko dil ma firti ko oɗo ko onon nandi onon jiiɗi ɗum waɗi wona watta wona wirgo tan ko wira noon ko ha yimɓe paama saabu yimɓe leñol ngol ganduɗa ngol ko majjugol sa wi aɗa haalan ɗum hay kalani ko ɗo eɗin yimɓe hen mbawa famde mbiyata yo haalan yimɓe nanata ko noon haaldete ko ha yimɓe jangga son kalantaki kon ganda ko on jogorani andude alay saago kalaneɗon kon ganda ko jangga nanon ɗum ɓaawo jangga nanon ɗum mbatton faam ɗum no tubakoɓe pamir ɗum no walla heddiɓe kono son mbi tan yon kedde pokpokalam tan on kalantaki kon ganda ko kalanteɗon hon ganduɗon on ko so yimɓe gaari tan kalano ko ganduɗon ko ganduɗa ko neɗɗo waɗata tan arden haalanma ɗum ñande fof holko nafatma aduna o woni ko yaade
ceerno murtuɗo wi aduna en yaara yeeso an aɗa rippoɗo gotel ko yarani yeeso ko yaara caggal ɗum waɗi so tawi andine moon ɓe jahata jangga gande ɗe fof gartan e kalan moon ko ganduɗon ko kalanta on goɗɗum ko caggal tan jarta on gonta andude saabu gandal gurɗi kalten ngal kañum nawdi aduna o yeeso ha yetti hande kañum jogui aduna ala fof ko wattake hen guila e jaam ha e bone foof ala fof ko wattake hen so neɗɗo anda ngal ɗo gandal hande koko daɗa kala daɗugol ni woni banggal gandinɗe yaruɓe banggal miijoji ɗi no hen miijo Allah jan kew ɓe ko Allah tagi Adame e ɓen kadi mbiɗen en ceeri ɓe hen ɓe ganduɗa jangguɓe ɗeɗo gande en ƴeew holno ɗum woori hono Allah haaldi leydi kañumen ƴeew banggal chimie holko firti leydi ngal ɗon gandal kaalowal kemitiwal ngal kaalowal hunde foof holko tafi ɗum holko fewndi ɗum holko mahi ɗum e holno ɗum mahiri ɓen ƴeewongal tan wona mbiye ndeke noon Allah so wi leydi wonko firti leydi saabu gandal ngal ɗon gandal sa wi ɗum leydi miijota ko wonere leydi ala miijoto ko an leydi kalɗa ndi holko fewndi hen abbere foof holko rendi ha fewndi hen abbere foof wona wi tan leydi ala kañum so wiyama leydi nde neɗɗo fewndira ndi wona leydi foof ko lawande nde ko en tuufeje ɗe ganduɗa kañumen pewndi leydi ko Allah sohlino hen yo waɗa neɗɗo foof o lawi ɗum kañum e hoore Allah sen lawo wonano enen ceeɗa o haalanta en mi seeɗi walla mi lawima o wiyatma tan ko leydi an noon mo tottuma hakkille ande jaaha mbitta ganda ndeke leydi ndi wona nokkude tan ala Allah lawi kañum e hoore wona Allah en nokki to nokki ga rendin leyɗele ala o lawi e nder memtinaji ɗi o fewni ɗe tuufeje capanɗe jeenayi e ɗiɗi ɗe o fewno ɗe o lawi hen tuufeje ɗe ganduɗa ɗe ɗen kala ko wuuri so ari ma tawɗe hen ko wuurani a tawtaɗe hen kadi o fewndi hen memtinari ndi ganduɗa ndi ɗon memtinari ala ɗo woni so wona eko wuuri ɗum waɗi garen e andinore anduɓe walla andineɓe totti gurdam mbiye a wawa ala bawɗo andinde gurdam kono mbawɗa ko limtude woni gueɗe koye pular on jii so wiyama qur'an an arabia ko arɓeɓe toñteɗon ko kalanteɗon de ko kalta ɗen ko qur'an haalama e ɗemɗe foof saabu ala leñol ngol nelaki nelaɗo te kala nelaɗo nela koye ɗemgal mum ngal ko haalata ko haala Allah o firta e ɗemgal makko ngal onon ne hande on neɗɗo nelama haalata ko ɗemgal mon ngal haala Allah ka toon pirtuno ko ay ɗemɗe keddiɗe joni kay ko ɗemgal mon tigui son paamani taw onon paamata ɗum ko jennoɗo arɓe onon ne kalnani noon koye pular laalɗo ceer mbaɗe feere kuñoɗe hay so jeehi janggoɓe université ji on jeehi oɗa fof mbi on hol gueɗe kolloje ɗum ɗo koko wuuri e ɗum ɗo wuurani mbi on goo ko wuuri ko wuuri ko memtinari fewniradi molle fewniraɗe e molle ko wuurani ko fewniraɗe ene ceerti hay so woni molle ko wuurani ko nene ko wuuri ko on jogui maw molle ko wuurani ko ala maw molle emɓe ɓoɓɓe haali goonga jottoɗa seeɗa noon jarandi ndiyam waɗani pewda wuttima gara joɗɗa wiya e mbima e goɗɗum mbiya kala ko wuuri ene dilla e mbi ko wuuri ene dilla ko wuurani dilla lekki dilla mbiya gaare gaye ko wuuri en dille ɗi en mbari sertude hay so mi tawi ɗo lekki en dilla kay lekki kay ummotako ɗo tan wona yaade ɗe yaaki ɗo ko wuuri ko no yarata ni kañum e hoɗum dille ɗi en ceerti e mbi ko ɗum tan woni ala mi yawona ɗum tan ɗiɗi mbiya ɗiɗi
mbiya hol goɗɗum mbiya kala ko wuuren tina so memam tina mbiya pon wuuri ko memam tina mbiya wuuri ko memam tina hayde sa memi ɗum tinta mi wayi gañaji kay so memi ɗum mbiya gañaji wuuri ko lekki lekki guurɗi koko pecci gila nden Allah pecciɗi waɗi ɗiɗo puɗi waɗi ɗeɗo kullon waɗi ɗum ɗo hakkude wona puɗi wona kullon ko nande iglina waɗi ene waɗi sifaji walla jammoje mbiyen kullel ene waɗi jammoje puɗol sa ƴeewi gueɗon gorkon nande amusa walla ko nande plasmodium ko addata paludisme ko tawata kañum ko kullel tan ko ɓinde kullel ɓinde wootere waɗi kullel ngel hon jiidol noon ko ɓinde wootere a wawa ɗum yirude yitere ma ɗe a seɓta yitere a jiiya ɗum ma mbaɗa microscope joni noon wadde gonɗen koye andinde gurdam en tina wadde mbiɗa ko wuuren tina eyo ko wuuren dil mais wuuri en jibin mbi ƴeew taw hayren jibin ƴeew ko wuurani mbella en jibin leydi a jooɗata ɓooye jibin ɓinguel mum nden kay ala ko mbaɗanmi yaade mbeɗa bonno kalisam ma tuufere wote mane ujunaji tuufere makko ɓeeje walla oto jooɗa ɓoyna otam jibin mi eyi ɗum kam ko gonga e mbi ko wona ko tati mbiya nayyi ko wuuri ene mawna mbi ala hayre kay en jooɗo ha ɓoyde en mataw juugo waɗa eten mawna ala wona ɗum kalani leydi on jii hoto ummi ha yetti ko wuuri en mawna eyi ko wuuri en mawna e mbiya holi goɗɗum mbiya ko wuuri ene ñaama ene yara e mbi oto kañum ɓe ñamminat ɗum yaran e mbiya kono jiidani jiidani ñamde oto nde ñamde ko wuuri ko wona gotum ko wuuri wawa jooɗade ñamani kañum e hoore mum hayso woni oto nde ñamani aɗa kono ñamde wona gotum e mbi eywa ñamen yar eyi o wi ko wuuri en ɓooña e mbi ala ɗum kam hay oto so tawi huɓɓi ko huɓɓanno tan heddi ko ɓooña yalta inde oɗa footi on jii wonko kalmi ɗum ɗo ten mbiya ko wuuri en waɗa maho yirɓe métabolisme ɗum ko firti so ñaami wona ñamde ko ñiiri ñamde ko maaro beele ko noon yaltirta mbi ala wona noon yaltirta kay holto rewi ha wayli ha holko waɗi ɗum waylade ha aɗa yalta jaltata ko te nde natat nde ene uuri ene weeli te nde yaltade aɗa andi ko yalti ko aɗa andi no wayi te so yalti andi ko bon ko heddi bella ko natno ko fof bel kañum fof yalti ana ñaami a ñaami wona lawol gotol laabi ɗiɗi ha aɗa jaaha lawol gotol ladde holko heddi ko woni heddi ko maho yirbo watte sa ñaami lo ngere nde ɓanndu wuurndu ko maadi nguurndi maadi darinde ko cappittendi ko laaltetendi ko pewndittendi a haydara ala heen ɓanndu ma jooɗaaki ko maadi ndi ngannduɗaa ndi saɗa jogii huɓeere ma ñan fof a gonta koye fewndide gonta koye ndiɗo ko maadi Allah nguru ma nen bona nder wonko maayat wonko fewndete fof haydara ala heen mbiyaɗa han ko ya ñaam jara mbaɗa ko poɗɗa ko wadde heddi ko fof ko ɓimɓe ɗe mbaɗat ɗum e oɗo kayitaji mbaɗa ɗum noon koye maha yirɓe ñaama ñamde ma nde ha gayna sa ñaami ɓesnore nder ma to ɓesnode nde une toon ha nde ɗigga ende wonta tuufeje ɗe capanɗe jeenayyi mbitenoɗe ɗe ko woni ko hen e tuufeje nafoje ɗem ɗe ɗum ɓanndu ma ɓinɗe ɗe ɓuuco ɗum kutoro ɗum mbiye alhamdulillah o totti amin ɓindi fof ne jogii ko foti dañde e ñalawma e tuufeje
ɗeɗon tuufeji dañte ko ñaamete ñaamton kon ñaamten kon o ñotti ñaamton kon ñaamten kon ko nande protéine aji ñaamten teew en liɗɗi en ñebbe en bofooɗe en kosamen fof en dañi hen ɗum nafa tan mahde ɓanndu sabu ɓanndu ma alay sago mahe jamme e ñalawma sa ñamani ɗum tan ɓanndu ma mahtaki en jiya neɗɗo fooƴo ñamta tan fooƴo wonno wonata koye ñamtade ɓanndu alay sago maha ko foti ko mahde so dañani ɗum a ñamani ari tan wonata koye hutorade ko woni ko e nder ma en maha sabu wawa jooɗade mahani wonata koye hutorade en maha goɗɗum en waɗi ko wiyete sukaram carbohydrate on ne guila muttiri wiyete glycide ɓe mbiyata starche walla nechawiyat enen mbiyen muttiri kala ko mutti gawri en maare en pomme de terre en macroni en kala ko woni muttiri eyi ɗum ne rokkatma ko yakowere woni énergie ayi protéine mahata ko ɓanndu oga haydara wawa waɗede e nder ɓanndu sowona yakowere dañe yakowere nde wol dañte ko so helama ñamde ma nde helama ko ñamɗa ko fate muttiri fof so helama nder kañumen sukare fof so helama nder addantama ko sukareji ɓurɗi famɗude glucose taw ɗen so kelama tan ko yakowere molnade dañete hen yakowere nde ɗon kañum addantama hay min joni so yakowere nde ala mi haalta so yakowere gasi tan gasi kala ko mbaɗɗa majango ko mbaɗɗa fof ko yakowere nde waɗa dañte e ko ñamɗa ko so ala yakowere a watta e hunde so yakowere famɗi no famɗiri fof ko noon gamirta an hoore ni woni ene waɗi nebam ko ñamta ko alay sago waɗa nebam kadi e nebam ɗum waɗi neɗɗo wiye yo suɓo nebam moƴƴam nande nebam olive en nebam liɗɗi en nebam canola en mbasa tan ñamde nebam tan mbaɗɗam kajam taw en addanma cholestérol ne wawi addude gueɗe goɗɗe e ɗum ɗon fof joni so ari nder reedu alay sago heele ko ñamta ko sa ñami maaro joni ne waɗi nebam ɗam ene waɗi cakkude ndi ene waɗi fof kala hen hunde waɗi memtinaji waɗatma limtinde ko mbatta ko cakkude en gayetene ko mbatta ko fof hen hunde fof wonko waɗi ɗen memtinaji fof so ndendi toon so kala ko ɓanndu ma sohluno e nder ñalawma tawa aɗa wawa dañde ɗum an a tinani kono so addini ɓanndu sohluno ko sohluno joni way tan ko oɗon ko mahowo omo sohli ciment an a addinimo ndiyam holko waddata ndiyam omo sohli ndiyam gaddanam kaaƴe holko waddata hen ɓanndu ne ko noon wayi ko sohli ko sa ñamani ko sohli ko firti ko an ha hande ka teyɗuɗo sa welama mbaɗa reedu ma ha yeewa dak tawde tan a addinani ɓanndu ndu ko nafat ɗum ko ala ko nafata ma hay hunde ɗum waɗi anndude nde ñamde ene waɗi fayida han fewi ɗum kadi koye gandal biologie ngal ko hen gandal ñamde nden hen ko wiyete nutrition woni gandal ñamde wal ko ni woni wadde ko wuuri ene ñaama ene yara ene waɗa maho yirba kono ko wuuri ene jogii rigui gartuki e poɓɓanma hankkadi ummuɗa hankkadi hande gona e amde gam riñaki mbiten ndi mawɗo amanta mere kala ko wuurani ala ndiɗo memtinari gartuki matiére génétique saabu ala ko waddata hen ɗum ɗo addanta hunde ronde mbabba wonde mbabba wandu wonde wandu puccu wonde puccu neɗɗo artude yummum artude bammum wonde ɓalejo wonde danejo sukundu junɗo sukundu jutani ñiiƴe dariɗe ñiiƴe daraki toni mawɗi toni cewɗi kala ko sifaji neɗɗo fof won didorno fof goni koye ndiɗo ganduɗa memtinari gartuki wadde kala ko wuuri en waɗi memtinari gartuki ko wuurani ala memtinari gartuki kadi wuuri kala ko wuuri en maayi wuurani ko hay ala ko maaya tan kadi ala gurdam holko maaya eyyi ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa hunde wuurde ne waɗa ɗum taw hunde wuurde hunde ɗo wuurani watta ɗum alay sago yimɓe
ngannda ɗeɗon geɗe caggal ɗum nguurdam nde ari nde hankkadi neɗɗo nde ari nde joomiraaɗo selliti adam rewno toɓoyo ga yawel haa yetti ɗo yetti ɗo yetin o haalnan ɗum yimɓe o rokki ɗumen ko hakkillaji kañumen e koye men o wi tan komi tagi adam e ɓakkere mi tagi ɗum e leydi caggal ɗum tagi ɗum e ɓakkere tagi ɗum e lawande ndiyam ɗum ɗon fof firti ko adam rewi e daawi adam rewi e daawi tago hono kullel fof tagirani adam rewi e ɗeɗon daawi kono joomi taganma hakkille ya miijoya anndu ya wittu kadi rutto kadi kañum wittata kadi e wayin ko neɗɗo ara wima ande mi rokkima ɗo ene guesa biya kon noon no guesa ba remirde wima guesa kaya darata on e ndemirɗa wiya holno no dardete mbiya dardete a yahat tan oɗa jalo kadi yahat mbiya a yahat holno yarete ɗum woni ko way noon Allah wi ko yen bittu hay Qur'an o wiki yen bitte e mum yen miijo e mum Allah rokki neɗɗo hakkille mo andi sembe hakkille innam aden fotini so wona tagde ala ko ronki ɗum waɗi gueɗe kewɗe haalanta ɗum tan ni tan ha laaɓa ala o accata hakkille o liggo sabu ko ɗum tagira miijotaka ɓe kañumen e koye men sa wi ɗumen ni tan a yii ɗum ɗo ko dokke a yii ɗum ɗo ko gueɗe Allah kanko andi no tagiri hay goto miijotaka ko hen hay goto yaa noon ɗon jomumen jarte o teppele jomumen koye saabu janggani gandi keddiɓe mbawa haalde hen hay hunde mbawa felde te kadi gandal woni ko yarude yeeso wote cikke tuma nelaɗa sahabaɓe kamɓe ɓuuri andude yimɓe hande ko gandi ko e gurdam ko gandi ko e tago ko gandi ko e Allah kamɓe tum gonɗinnoɓe ɗum waɗi moƴƴude koɓe gandi ko e tago ngo no wayi famɗude ni foof kamɓe ɓe gonɗin temedere nder temedere enen ko ganduɗen ko wayi hewde ni enen ponno ɓurde gonɗinde kono heewi emen gonɗinani kono nelaɗo wiyanoma o wino koreji makko nen ga ɓe mbimo mata minen min gona koreji o wi onon kono wondiɓe am koreji am ɗi ɗen jiyani kam kono noon kalnet tan gonɗin firti hande wittoɓe ha ganda ɗeɗo gueɗe kañumen no jomiraɗo wini ɓuuri hulde Allah e maccuɓe makko ɓe ko anduɓe ɓe ɓuuri hulde e anduɓe makko e maccuɓe makko ɓe ko anduɓe ɓe ɗum waɗi noon ko wittoɓe ganda ɗeɗo gande kañumen e koye men kanko wela kala hen ko kanko ɗowata joomum witta ha yiita kala bittuɗo hen ha yiiti gonɗin kanko ɗo ɗum kala hen bittuɗo ha gayni majji Iblis ɗowno ɗum nani ɗum Iblis tawi ɗumen en rewe lawol moƴƴol Iblis noon selnata neɗɗo tan gonɗinani tiiɗani fo tan o selnata ɗum tiiɗo o wawa ɗum selnude o selna ɗum rewa banngol ngolngol so yeehi tan enquête sella sa wi ɗum an ka celɗo mi haala Allah wi hal nunabbi'ukum bil akhsarina amala mari mi haalanta on ɓen ɓe ganduɗa golle mumen fof bulliɗe alladina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a kamɓe kay koɓe majjuɓe kono noon sa wiɓe onon de kono majjuɓe mbiyat ɗin jam min komi gande molnaɗo mbeɗe andi kala komi wawa wittude hami wi ɗum ɗo nen ɗo ɗum wodani sabu min woni neɗɗo min woni bittowo bittanmi koye waɗa kala komi wawa wittude hami wi ɗum ɗo ko ɗo rewi ɗo rewi ɗo rewi ɗo rewi no jangguinirani ni mi gonɗinta ɗum waɗi andineɓe men hewɓe majji so jottima tan woni nokku tan so jawtani ɗon ha jottiɗo ceerno murtuɗen jottiɗo o yetini gandi Allah e banggueji foof tan kañumen majjata eyyi ko ni woni gurdam hankkadi ari neɗɗo ari kullon nde jaltinde kullon kon jomiraɗo waɗi fecci kon fecci gurdam ɗam waɗi ɗum ɗo yaari banggal puuɗi kañumen en mbawi fewnude ñamde enen foof en mbawa fewnude ñamde puuɗi tan mbawi fewnude ñamde enen ko ñamten ko foof puuɗi fewndat ɗum ma en ñaami puuɗi ɗe ɗon e ɗon walla kullel ñaami puuɗi ɗe ha joni de tuufeje ɗe ko ɗen tan goni e men
ngone kullel ngone puɗoyol te ɗen tuufeji kañumen mahaɗo ɓalli men ɓaade enen en mbawa fewnude e nder ɓalli men alay saago ñaamen eɗe keele e nder ɓalli men en mbawa mahade ko foti ko mahede toon e sappitade ko foti ko sappite toon ɗum waɗi en ñaamat enen e koye men kadi kala ñamowo ɓuuri moƴƴude ɓamtare ƴellitade foof woni ko e ñamde cellal e foof a yiita leydi en ɓamti taw ñamde mum moƴƴani a yiita rende en ɓamti taw waylani ñamde mum tawi enen Fuutanko en jiiɗi waylade hande Allah wi sa a waylata ko woni koye hakkille ma a natta ñamde ko ñamanɗa ko mbatta ñamde ko ganduɗa ko ɗum ɗon nafma ɗum noon ko ma jangga ko nafatma ko te ɗum ɓuuri webde kono wonno ko ɗum ɗa gowɗa cikkitama taw sa waɗani reedere ha heewi tan a harta taw noon won reedu heewat taw ɓandu haarani te harnude ɓandu ɓuuri harnude reedu harnude ɓandu ɓuuri hebbinde reedu e ko ɗum waɗi sen jii tukoɓe wallahi ƴeew tan o ko ñamata ɓe ñamta taw noon ko ñamata ko ɓuuri moƴƴude hakkille ɓuuri moƴƴude ɓandu son cippirili ɗen son dogdidda ɗe te ko mbawɗa wadde foof miijo ko a miijotako saabu ko ñamata kon moƴƴi te ko ɗum woni ko rokkata ɓandu foti ko dañde ni woni innam aade kañumne ne waɗi duuɓi en mbawno rewde hen kono noon holnde innam aade feeñi ko noon kalten ko innam aade feeñir ko wonni tan innam aade feeñir joni noon eɗen en ɓinɗe wonnoɗe ɗon en jaaha ha gonti cañuji ɓinɗe wotere en wawi feccade wonta ɓinɗe ha wonta cañu ngu woni tan e nder ndiyam cañu ngu yaaha ɓoy seeɗa kañumen hoore wona ko ɓinɗe ha keewi dentuɗi kañumen cañu ngu yaaha ɓoy seeɗa jomiraɗo watti ɗum kañumen hoore mum cañuji so ndenti pewdata terɗe watti ɗum terɗe ɗe ndenti pewdi ko wiyete yuɓɓoji yuɓɓoji ɗi fof guila yuɓɓo ndolu guila yuɓɓo ngandi yuɓɓo hankirin kanko de bawɗe makko ha o rindin ɗum ɗon kanko jomiraɗo o waɗi ɗum ɓandu noon woni goral biyetengal Adama ngal halkidi noon babiraɗe heewa sinan talake wagen wonti kañum fof ko wonno ɓindinen ga ɓuuri bangi ɓindinen ga tergal ha rendini kanko e hoore makko o rendi ɗum ono rendiri onno no neɗɗo tagirte ni ɗum garten joni e nder reedu yummum ko ni Adama tagira guile Adama yetti saabu ko ɓinde totta ngal ɗon gandal hankkadi kañum tagata wona kañum tagata ko Allah tagata ko gueno tagata ko noon ko kañum totta wadde ɗum ɗon gueno hankkadi wona kañum waɗata ɓinde nde ɓinde foof hande wonde ɓinde timmude ɓinde neɗɗo timmude so rokkama waɗama hoɗo foti ɗo wonde hayso koye butel hankkadi wonata koye rewde hoɗo rewannoɗo ha wonta ɓinguel saabu ko ɗum o tottuno ɗum guila ɗen oɗo machine hay goto wawa ɗum fewnude kanko tan ko ni woni nde Adama ari nde o addani ɗum Hawwa no tagi nde Hawwa e Adama ay joni ɓinde feccoto ha hande no wawi wonde ɓinɗe ɗiɗi kanko jomiraɗo no addiri ɗum foof woni cuuɗi no gondi toon nde o haalnani en haalaɗe o rokki en tan ko hakkillaji enen e koye men en miijo hen e gandinɗe hande ko heewi hen yaltini ɗum julɓe e foof en gonɗin julɓe heewɓe yaruɓe e gandinɗe en gonɗin ɗum kono ko wayni men to wonno e duuɗi men ɗe janggata ɗeɗon gande sa haalni ɗumen tan mbiyatma ni ko an ka keefere ko gonta koye haalde ko haalata ko ɗum woni o kay o suufa ƴeewe ko haalata ko ɗum woni ni o kam mande o ni selli o ko juula ko noon wonno goto fof tolno gandal taw tan sa yeehi Arabie Saoudite a tawat ɗum ne haali toon sa yeehi Égypte a tawat ne haali toon sa yeehi Bangladesh a tawat ne haali toon en janggue toon e duuɗi en janggue fof haye Mauritanie a tawata ko jannguɓe e duuɗi ɗe fof janggata ɗum ɗon taw en gandi holto ndewata ete ko ɗum goɗɗani diine mumen ko hen goni
kono hon miijori joomiraaɗo wini miijuɗe e qur'an o kañumen kon noon miijorto haa ngal ɗum sabu joomiraaɗo addi ɗum e qur'an ɗum addata en koye gandal gurɗiwal ngal no ngal fecca hanke nin pecce ɗe ngal waɗi gandal ngal ganduɗa ngal kullon gila ko yirta yitere mere ha e yirto yitere mere Allah waɗi noon gurɗi gandal gurɗiwal ngal yaari yeeso tan ko nde gorko goto an ngal ternaji ene wiye Robert Hooke hitande ujunere e 1965 o to yiilotoɗon tan e labtinirgal wiyete microscope woni labtinirgal foyre kutottogal foyre o fewnno labtinirgal makko tan omo yiilo ha o yiiti hen ɓinɗe kanko nen ko yi ko waɗi tan cuuron koye gueɗe tan o ittuno e lekki tan omo yiilo tan ha o yii ɗum jom o wi ɗum koye nande e cuuɗi koye o ƴeewi guerete naaɓe mbiyanno ni tan ko noon cuuron tan o inniri ɗum noon ha hande wonti yaaruɓe ɗemɗe latin ɓe fof ɓe mbi ɗum sel ɓe mbi ɗum cellule enen ni ɓinɗe mbiyeten eyyi ɗo yina tan kobje ɗe ɗo ƴewanno tan ha o tawi hen tan kon ɗo cuuron o inniri ɗum noon e guilden tan ɗum rokkimo ko heewi kanko oɗo yettim Robert Hooke rokkimo o liggotono koye nokku gandal mo lamɗo Angleterre ɗum rokkimo so gonga haalte ha hande koye limteɓe mawɓe o jeeya saabu ɓindi ko nden ɓindi anda tigui rigui ɓindi haalene tan kono ko nden ɓindi anda ko yirde 17 ko nden kanko e hoore makko caggal ɗum Hollande naji goto ene wiye kañumne Van Leeuwenhoek kañumne ene ƴeewa e labtinirgal kañumne ha yiiti ɗum ɗon ndiyano noon ha woni hitande ujunere e 1939 anduɓe ɗiɗo Allemagne naaɓe oɗo yaari ko banggal guurɗi puuɗe o yaari ko banggal kullon ɓe ndenti kamɓe koye mabɓe ɓe tafi ko wiite dallinade inde e holko dallinade e ɓinde haalata e wonde guurɗi kala mahi ɓalli mumen ko ɓinde kañum woni tuufere ɓurni famɗude e guurɗi kadi gollotonde kadi hay ɓinde wotere wawa yaltude so wona e ɓinde wonde wayan tuufeji ɗi gona tuufeji guurɗi hankkadi noon ni woni hankkadi gandal guurɗi woni hen gandal guurɗi noon hankkadi cellal banggal safaruji banggal ñamde banggal gueɗe hande gandal guurɗi ko waɗata ko hay goto wawa wiide ni foti hande ko gandal guurɗi ko jogui ko e oɗo aduna hay goto wawa wiide ni foti gandal ɓurgal yaajde ɓurgal nafde e kadi kutortogal gande ko hutoro hiisuwal hutoro ɓalliwal hutoro kemitiwal hutoro dartiwal hutoro kala ko wiyete gandal guurɗi yanke en hutoro ɗum gam yettade e andude ngel ɗo guurguel ko ngel woni guurɗi noon koko taari en hen koye men en waɗi hen ɗe jirta ko yitere mere woni hen ko ñawnoje woni hen ɗe ñawnata kadi no neɗɗo o tafirani kañum e hoore mum Allah tafirinmo ni o jogui ko kaɓtorɗe ha wayni leydi ko heewi e ko guurkon gonkon e nder kunuɗi men bactérie ji nen guure kunuɗi men nen guure kini men nen guure foof ɓalli men e foof juuɗe men sa haalnama ko woni ko etine juuɗe ma etine bactérie ji taw ko ñawnoji nen hen a hankkadi a wonta ni so renaka a nattata e ñamde ko addi ko ñamirde kudduji enen ko ñamirde foof ko jomumen wattude yiide tan ko woni ko etene oya mbi hankkadi yo ñamir jamɗe ɗum kam hankkadi sa lawƴi ko noon tan
ko ɗum waɗi guurɗi pecci ɗeɗo pecce joni noon sen garti e namdal namdal ngal ɓaaden nganndi gandal guurɗi ngal angal jogii feccere nde ɗo hedin haalat tan ko faate maadi holko mahi ngel ɗo kullel guurngel walla puɗol guurngol moléculaire wiyete ko guurɗiwal molle guurɗiwal molle ngal biologie moléculaire ɗum ko kala hunde so yiima an neɗɗo yirtama o guite mawɗe sukkundu hunuko ñiiƴe koyɗe juuɗe ala wona noon yiratma yiyata oɗo mahi ɗum molle mahat ɗum ɓe ɗeɗo molle nde on ɗum kañum toon yiyata wiyama yo jangge joni janggata ko molle makko ɗum waɗi hannde on jii ADN hannde kañum andente neɗɗo gara enen hewɓe nen ɗo eten piito becce ma min kom pullo walla min kom na min kom torot min kom cubbal min kom ceddo ganda ADN so ari tan a jangi a totama ADN ma a jangganama ɗum tan tawa ko jabbata adde gofo yo suuro ɗum waɗi ɗo walla kaɓe walla oɗo wiyan enen ngoni fulɓe pure wadde ADN tani oɗo mbiyanno ko maccuɗa men walla ɓeɗo eɗen gona fulɓe tan mbadde tan kañum nawte ko berbere walla nawte banggue goɗɗo ADN tan ADN fenta kañum guile Adame no Allah tagirno ɗum ADN oɗon on tan woni on kala ɗo mbawɗa rewde ADN so ƴeewama tan holluma ndeɗa hol an ɗum ko biologie moléculaire o woni guurɗiwal bollewal ngal kañum liggoto ɗeɗon hande safaruji ɓurɗi mawnude ko toon ñabbuli ɓurɗi ko addat ñabbuli borosaji fof ngal ɗo gandal yiitan ɗum kañum e hoore juuti kono noon mataw en kaɗata ɗo e ngal ɗo namdal woodi ko jubbuɗen tan e holno gurdam ardi e ndiɗo leydi e holno gurdam holko fewni gurdam holno no Allah sen ndewi banggal jomiraɗo holno jiirɗen o tagiri gurdam taw en yaadi e banggal gandinal ngal kañum on yiiri kañum e hoore mum tagiri gurdam sabu kanko ɓuuri andude te kadi andineɓe hewɓe hen en gandi hewɓe hen jaaɓi Allah tan sababude andude ko haali ko ɗum ɗo Mouhammadou mo janggata windata wawa ɗum haalde eyyi saabu no ɗum way sellude ni ummoto tan koye gonga tan jaaɓi kañumen e koye mumen eyyi kono noon itta ha hande woni jattiniɓe jibinaɓe diine kañumen mawni hen kono jaɓani kañumen e koye mumen e joni noon o adi tagde kanko jomiraɗo koko ɓuuri famɗude ko mbandiri hen caggal ɗum virus aji o tagui virus aji guila haade ɗum ɗon ni virus aji hen kadi ha o ari o tagui gurdam saabu virus joni woni ko hakkude gurdam e ko ɓuurani o rokki ɗum sifaji gurdam kono noon wawa wurde so wona e nder ko wuuri virus so yalti ko wuuri tan wuurani so naati e ko wuuri noon hankkadi wonti ko wuuri kañum hankkadi wone wadde koko wuuri waɗata ko on jii firti en gari ha en jottima ɗo han kadi heddima nadde e ko namdi ko kanko e hoore makko wiide e wonde holno neɗɗo jibinirte hono fewdirte e nder reedu mum e ɗum Allah mi tagi nde inɗe hawa gayno tagiri neɗɗo ko hon ni
hannde ko noon neɗɗo tagirte ɓinde ɓanndu neɗɗo fof tawi ko neɗɗo guurɗi hen ko en ƴeewa ɗum ko tuufeeje pawdir toon tuufeeje ɗe en ceerti ene waɗi tuufeeje pewnata ko ƴiye nde o tagi neɗɗo nde kanko joomiraaɗo o waɗe mum cañuuji nayi mbatte hakkillaaji ɓinde nde ngannduɗaa nde wontiyoonde neɗɗo nde debbo addata ko feccere gorko adda feccere debbo feccere nde addata nde ko ɓoccungel wiyetee sabu makko teddinde debbo ɓoccungel ngel so debbo ɓoccinii ɗum ummime ɓoccinirde mum nde debbo jogii ɓoccinirde ɗiɗi nde woni ko baŋnge ñaam nde woni ko baŋnge nan les ɓooƴe mum seeɗa so debbo ɓoccinii watta ɓoccinirde ko ɓoccinirde ñaamere nde watta ɓoccinirde nanere nde balɗe nogas e jeetati jooni noon watta o ɓoccin e ɓoccinirde ɗiɗi ɗe fof fanko debbo jooni noon ɓoccingel ngel so arii kañum darii ko darnde debbo denndaangal ko feccere ɓindi woni ɗoon ɓindi ɓanndu debbo kañum fecci haa addi ɓinde nde ngannduɗaa nde jogii ko feccere debbo o feccere debbo o to aaludere feccere nde woni toon ko wiyetee gartol woni ko wiyetee chromosome ko e baawɗe Allah garti ɗi feewnu inen ko wiyetee gene kala genel heen jogii ko sifa leeɓima hono mbayat genel ngel ne jogii ɗum kala ne leeɓi neɗɗo mbayat ngenon nen ɗoon kañumen ko ɗum toppiti kala no juuɗe neɗɗo mbayat kala no hinere neɗɗo wayat kala mbaadi kala jammoore neɗɗo jammate enen he e ngenon kon garti ɗiɗon omon jogii nawgas e tati gartol ɓoccungel ngel sabu ɓanndu neɗɗo waɗata ko 46 jooni noon ɓoccungel ngel fecciima gilto ɓanndu ɓinde nde fecciima haa arii e ɓinɗe ɗe ngannduɗaa ɗe mbaɗi tan ko nawgas e tati ɗeɗon noon kañumen mbaawi wontude ɓocci kon koko nayon kon gonnoo fof maayi haa heddi gootel ngel kañum ɓoccintee jafɗe so ngel ɓoccinaama ngel arata ngel jogii ñaamde kadi e ngel rokka sembe yaltinde huunde so ngel weddiima kañol ngol kalto wonnoo hanke rew wonata koye lumbaade en doga nootiyaade ndi debbo en foti teddinede koye jooni noon so ɓoccoonde nde so debbo ɓoccinii ɗum nde naatata koye huunde wayi kono solaade mbiyanmi ɗum ko solaade faalooji wayi kono juuɗe nii tan no waɗi wuddere nde ɓoccungel so arii tan juuɗe jagga ɗum tan naatna ɗum toon jooni noon e tata sa fecci ɗum tataɓe tati tataɓal gadnal ngal ko ɗon ɓoccungel ngel heɓat tan beeɗa kañum wawa lumbaade ko ɗon judeeje ne anndi so arii o tawi kam ɗo so tawanima ɗo kanko toon heen ɓoccungel debbo jogii e nguurdam ko jamɗe 12 haa en yahaa jamɗe 24 ɓoccungel debbo jooni noon so jamɗe 24 ɗe timmi ene fada auto aragne wiyata auto aragne hankkadi kañum ne feere mum hankkadi gurdam mum ɗon haaɗi e golle mum ɗon haaɗi tawde o aragne gasi hankkadi ɗo golle mum kaaɗi kañum e hoore mum jaha lawol mum maayo fus maayo so tawi noon hawre kawral debbo e gorko waɗi en foda yeɓe dañƴingel ni woni tawata ko jotodiral debbo e gorko waɗi ni woni
so gorko o weddima weddande mum wotere ene waɗa 200 ha won 5 million kañol kala hen kañol waɗi ko hoore waɗi daande waɗi laaci kono ɓuri hen hewde enen kam giti men mbawa ɗum yiide jiita tan ndiyam awa keɓan ɗum yitere saabu kañum no wayi famɗude ni a wawa ɗum yiide tan a mbaɗa e microscope yo tan fodde million ngaji poɗɗi ni foof e weddande wotere kono a wawa ɗum yiide joni noon weddama kanji foof ɗiɗi gonat koye lumbade ɗiɗi peewi hoɗo ɓocciɗi ngel woni to ɓocciɗi ngel nen toon nen weddo gueɗe en wi mbeɗen gaaye ɗiɗi lumbuto ɗo ɓurgel tidde ngel ko ngel woni ƴettito ngel waɗi worɓe yettiɗo koye ɓurgel tidde ngel kañum ngel Allah yeɗi ngel kadi yo yetto ko ngel yetto eyi so ngel yettima ngel naata e ɓocciɗi ngel no waɗi heɗɗawo ganduɗa ngo ene wonani ɗum heɗɗawo ngel wone yulde heɗɗawo e koyel maggel ngel fewtoon kangel ne ko hoore nde holko woni hen feccere ɓinde ummintoye gorko nogas e tati borowol woni hen so nogas e tati ndendi en jogori wonde nogas e jeegom kala sifa mo neɗɗo joguino ene wawi ɗum wonde artirtude neɗɗo e kulel kancude walla mbiyen kañol ngol waɗi ɗum wiyete kañol ken juuti ene waɗi hoore ene waɗi daande ene waɗi laaci kañum lumboto kono so yettima so naati laaci taƴata eyi so yettima ko hoore nde tan hoore nde kañum e hoore mum kañum tan yaltinta ko jogui ko rende e ko ɓoccode nde jogui ko wonta ɓinde timmude nde hankkadi fuɗɗo kañum e hoore mum golle goɗɗe wonti ɓinde woni mum ko foof hollata yo addu ɓiɗɗo mo ganduɗa ene jogui feccere 50 e nder temedere foof ummi ko yummum 50 e nder temedere foof ummi koye bamum joni noon garte ɗi kuccodir eyyi ɗo ko addata ko gorko e ko addata ko debbo kuccodir so tawi ko addata ko gorko ɓuuri hewde doole e ko addata ko debbo on pamirton ɓinguel ngel wongore tawi ko addata ko debbo ɓuuri fooli ko addata ko gorko ɓinguel ngel won dewel ko noon so tawi yummo ko boɗejo baaba ko danejo so tawi ko boɗɗol ngol woni dow ɓiɗɗo arata en goji coy joni noon ko hawni hen ene wawi taw sifa o wonno koye taniraɓe oɗo debbo ko ɓalejo gorko mum ko ɓalejo ɓe jibin ɓinguel boɗiyel coy hin jaam yimɓe heeɓe mbiya ode kam ɗum de kam famnaki ni ɓen mbayo ɓawdu ni on mbaɗata jibingel cukalel ɗum de kam famnaki hadde tagi goɗɗum mone arda debbo en andi kañum temedere e nder temedere meeɗani fijde meeɗani wadde haydara yan kam on mbaɗɗa jibinɗa ɗo ɓiyam watti ni on ande mata onon mata kon sikki oɗo ɓiyam joni kay Allah andi andi kañum Allah andi debbo en andi ko noon ɗiɗo sifaji so ƴeewi taniraɓe on so ADN ari ADN ƴeewama wiya tani ko wonno ko naggam ko boɗe coy wonno ko sifaji on arti ɗo hen sabu bammakko en jogui sifaji boɗuwol joni noon ndeɓe kawri nde kamɓe koye mabɓe ngolɗo lawol sifaji bammakko boɗeje ɗi kañumen kawri e sifaji tani ko otoytin kañum fof woni jibin boɗeje coy ɗum waɗi ɓaleje kañum jibin raneɓe foof noon so tawi kullon kañcuɗ kon sokon gadima mbiyen kañon kon sokon gadima ɓocciden ngel wayno debbo suwa ɓoccinde kankono kon mbawi fadde toon
fodde capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi jamdi 72 heures ha heeɓi 48 heures iɗi mbawi wuurde ɗum kanji iɗi pada e nder he ɗum ɗon so debbo ɓoccini tan toɓɓugol waɗata ko wiyete fécondation toɓɓama enquête wiyete ɓiɗɗo toɓɓama toɓɓugol woni fécondation arde mbiya ɗum al ihsab joni noon toɓɓama firti ko won mbiɗen ni hankkadi gueɗe gorko ɗe e gueɗe debbo ɗe hankkadi kuccidiri mbi hankkadi nde ɗo ɓinde hankkadi natti wonde feccere wonti ɓinde timmude nde ɗo ɓinde timmude ma tafto neɗɗo mo ganduɗa ummi ko yummum e bammum omo jogui sifaji makko omo jogui sifaji bammakko a heddo noon ɓurɗo hen foof kañum feeñata ɓinde nde ɗon e ɗon fecco wonta ɓinɗe ɗiɗi ɓoyta wonta so wonti ɗo ɓinɗe ɗiɗi ɓinɗe ɗe so ceerti ɓe goni yi funeɓe ɗum waɗi funeɓe mbawi taw debbo ɓoccini ko lawol gotol ko ɓocc kon ɗiɗon ndega ɓoccinirde e ndega ɓoccinirde kullon kon gari woni kañon kon gari kon dogiri oga bañ kon dogiri ngel ga naati gayten hawri gayten e ndega ɓoccinirde ngel to hawri e nde to ɓoccinirde o jibin funeɓe e debbe gorko walla ɓe nandani ɓe elle gona funeɓe kamɓe haydara ɓe nandani kono noon kullel gotel no wawi debbo ɓoccin ko ɓoccingel gotel kañol ari natidiri e ɓoccingel ngel joni wonti ɓinde timmude ɓinde nde nden jogori addude ɓiɗɗo ɓinde nde fecco won pecce ɗiɗi ɗe ceerta hen wotere fof woni feccade banggue mum en jogori waɗoyde ɓinguel ɗum woni funeɓe gara kamɓe ɗiɗi keɓe rewɓe walla kamɓe ɗiɗi keɓe worɓe a wawa serde wat saha serdude ɓe weeɓani hay wonko heɓata hen goto heɓata goɗɗo hay ko goɗɗo waɗata so renaki goɗɗo ko ɗum waɗata ƴewama hen woni hen nawa guila en goni cukalon oɗo nawa leydi naggam nehiya toon o nawa leydi naggam nehiya toon ndem dañno duuɓi 35 eɓe gaari ɓe ƴeewi oyi kala ko jogui oga en jogui ko way noon saɗa miijo miijo woto ɓadodiri ha ala ko nande joni noon nde ɗon ɓinde hankkadi nde ƴetti ɗanngal mayre fewde hol toon fewde to Ranggo toon jogori ñiɓɓoyde fodde lebbi 9 gam jibne wonta ɓiɗɗo e nder nden fecci nde ha ɗiɗi ɗe goni 4 goni 8 goni 12 16 goni 64 hankkadi gone mawnude ha waɗi baliyel mum ha fewdoyi gueɗel gonguel so a wonde gangal taw ha fewde cañuji 4 cañu nguɗo wiyete ko cañu jokkowo cañu nguɗo wiyete ko cañu murowo cañu nguɗo wiyete ko cañu laltotowo nguɗo cañu wiyete ko cañu laltotowo ngu ko woni murowo ngu gandew wadde joguiɗa ko cañu jokkowo cañu murowo cañu kettew e cañu gandew ɗiɗo cañuji 4 hankkadi wonɗo yettoto ko ɗiɗo cañuji 4 goni hen cañu gandew ngu kañum jogori fewnude gandi e dendagal ɗaɗi jokkotoɗe mum fewde e terɗe kala cañu kettew ngu kalaɗo woni hettere ko kañum fewnata cañu jokkowu ngu kala ko wiite jokkugol guila ƴiye e kala ko jokkata goɗɗum kañum fewnata ko jokkata ko cañu murow ngu kalɗo foti laaltede so nder so boowal ko kañum laalta kañum fewnata nguro kañum fewnata kala ko laaltoto kañum laaltata ɗiɗo cañuji 4 hankkadi so yettima ɗon hankkadi
an hankkadi anndi mbawi anndude heen ko heewi wawi janngeede heen ɗeɗon ɓinɗe mbiyete puɗi ɓinɗe mbiyeten ɗum les cellules souche puɗi ɓinɗe ene mbawi ƴetteede wonko pewdirte hannde heewi pewndit nguru walla pewndit sabu ɗi ngoni koye mawnude eɓe nganndi sifaaji gonɗi e majje si ɗi ƴettaama ɗi mbaawi taw koye cañu muuroowo nguru ngonno iɗi mbaawi pewnude nguru oɗo ko baɗɗo accident nguru mum faafti ine yehi eɓe njiɗi eɓe mbaawa addude nguru eɓe mbaɗɗoon eɓe mbaawi ni kono eɓe njiɗi addana ɗum nguru ngo ngannduɗaa ngu ko jeyango e ɓanndu mum eɓe mbaɗ ɗum ɗoon eɓe njakori ɗoon e ɗoon ɗiɗon ma mahan ɗum nguru ngannduɗaa ngu hankkadi wonaa hankkadi wonti ɓanndu geɗe kawniɗen mbaɗa heen andare maɓɓe ko fewnude hay wona arde en awan neɗɗo heñere kono ko beela en mbawi yiitude e ɗeɗon ɓinɗi wawde fewnude heñere neɗɗo taw so tawi waɗama tan e neɗɗo tan fewnata heñere daro darde heñere nde bonnoon o joguino ñaw soynat ñaw ngu ñawni heñere nde ha heñere nde taƴama fodde tataɓe ɗiɗi e heñere nde taƴama on gandi heñere hay sa taƴi hen tataɓe ɗiɗi a weddima tataɓal keddigal ngal ene wawi artirde ko heddi ko ɗum ko heñere dañi ɗum kañum hoore mbiya ɗum ko régénération ɗum ene wawi artirde way kono guilɗi en goodi en wiye planaria ɗin guilɗi sa taƴi hoore nde guil ngu artirat hoore mum hoore wonde sa taƴi laaki taƴere nde taƴƴa nde fewndanto hoore mum hoore wonta guil ngu timmo taƴere heedi noon nde toye hoore fewndanto hoore mum laaci sa taƴi guil ngu taƴetati taƴere heede nde hoore fewndanto hoore mum ko heddi ko waɗa laaci won guil ngu taƴere ande nde fewndanto hoore mum hoore fewndanto hoore mum laaci wonta guil ngu yaha lawol mum taƴere nde to wonnode laaci e bawɗe Allah kañum ne fewndanto hoore mum hoore kadi wonta guil ngu yaha lawol mum ɗum fof koye kawsi e jomiraɗo koy joni noon ɗum ɗon eɓe jiiɗi hutorade kamɓe koye mabɓe beela ɓaade neɗɗo wawa ɗum junngo taƴi artata holno mbawata wadde hutorade e ɗeɗon ɓinɗi beela hankkadi so neɗɗo junngo mum taƴi ene wawi artirde junngo mum walla so eɗen taƴ noon wawi artirde walla ko yiitede lokkiti noon wawi artirde eko nandi hen ɗum woni miijoji woni neɗɗo o hankkadi wona tan koye hankkadi hen cañu foof ummoto wonay fewnude ko foti fewnude ko ha yetto lebbi so yettima lebbi tati tawata ko tago timmi hankkadi wona tan koye mawnude lebbi jeenayyi jomum jibine won ɓiɗɗo enen mbawi rewde hen gueɗel foof mi wiite ko ɗo balɗe naggam wonat ɗo lebbi tati wonat ɗo e mbeɗa andi yewtere nde e juutat ɗum waɗi ko kalɗen ko ni juuti han fewi e kono noon eɗen mbawi haalde ɗo e kala joguiɗo namdal kadi ene wawi tan namdade walla kanko kadi omo wawi jokkude namde makko eyyi machallah a weltanama ceerno Aboubacry Racine Diom wonno kam maayo gandal machallah eɗen gandi aɗa wawi haalde ɗo ha weeta dawal ngal juuti kadi woɗɗi eyyi joni noon eɗen mbawi rendude yewtere nde bandiraɓe joni kam ma en guddit ɓoggol ngol bandiraɓe joguiɗo hen namdal foof ko fati kurdiwal en wawi namdade guila e gurdam neɗɗo guila e kulle ha e puuɗi eyyi kono noon ene wayno tumo ene wayno maaro huuɓi kono emin mbawi woppiddema poftoɗa seeɗa eyyi on saaha bandiraɓe joguiɗo namdal foof ne wawi woppude ɗo nde paroyɗa foof sa Allah jaaɓi garta jaboyɗa hen noon a jarama seydi Diom a weltanama yo Allah yogo moƴƴere yo Allah nurri gandal ngal min beltanimama no fewi